En puddorima inde geno jom yurmende huptidinde windere tabi kadi ko jom yurmende hewnde herenende julbeto lakara yo nanu yen hen hande ko dew nogas jeetati lewru mboyi woni tataburu hitaande ujune didi e nogas go en ngarti e yewtere meden nde ganduda ko dartol fuuta colonial ha almami wala hakkude almami e colonial walla mbiyen hakkude almameɓe ha yetti laamu hakkude colonial ha yetti almameɓe tawi ko deftere nde ganduɗa mawni meɗen Mamadou Sall gorko mo Sintian Jama Alwali taweteɗo ɗo e guindi Espagne tawi ko nokku meɗen biyeteɗo Saragossa tawi kadi koye yewtere meɗen ɗiɗo ɓere e ndeɗo deftere yene to karallagal to Basumel Bandu Boolo mo Seena Paalel e Agnam Yeroyaaɓe ene wallodira e Aissata Diallo debbo gendi debbo ligga seyba gorgol walla balle walalde sagoji ɗi ndendi to walla mbiyen mo fuɗɗi bela haalirde Agnam ene huufi haalirde nde giɗo mon gorko mo Dulmaji Dembe e jeejeengo saare hamme e Nammati juugire falu salli towde tomborde ngabbirgel jimoɓe tellirgel sippoɓe wawnere jollugel buuli mbule joli yari jeeŋi yarani jeeŋi jeŋde gormaji en calmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe en e ngaɗo saanga toon to haalirde Agnam ban pulago Agnam Yeroyaaɓe calmini toon mawni men bandi men debbo Arwa Sall walla mbiyen Jeefu Sall debbo babaɓe looti beelal jeeri kono noonne Cheikh Hamalla Dia gorko mo boyinnaji sintie rumde taweteɗo toon hande to gendi Belgique en mbimo ketki malaki ko noonne Saydou Sy mo nere ballago Yaya Sall mo Dulmaji Dembe e Oumar Yaya Diallo on mbiyama ketki malaki e ndeɗo yewtere sikala en garino hen ha gandanda hoore maɗa ɗo teŋgel wiya yo hoor mo aynannowo wimo so tawi o fini kala ko adi nadde suudu makko yo jaggu hen ha tiiɗa o nodda sereji gara en garino hen ha ɗon caggal nde o fini subaka kanko teŋgel la ko gaynako wonno joom suudu laamɗo tohoso mo laamɗo ɓuri horsinde o ari ganda naate suudu makko he o jaggue muɗum ha tiiɗi o noddi seedeji o yaade ɓiɗɗo e hoon saaha kadi tawi ganda oɗo joom suudu kocco wiiɗo koni woni nde o yeehi ganda kanko teŋgel o yaade oɗon gandanɗa hoore maɗa debbo laamɗo debbo o ganduɗa wiyeteno on saaha ko naare walla ni nana naare jibini so o wi so tawi on yeehi ha jibini noon ɓiɗɗo so tawi ko gorko yo wimo koli koli ko goto e jalanmuji mabɓe wonno so tawi kadi ko ganduɗa hoore maɗa nde koli jibina noon ari ede woni gorko wiya koli nde koli dañi he duuɓi sappo e jeegom sappo e jeetati teŋgal neldi moto jaara ngam janngoyde koninkagal ɓe mbaɗa ruggoji ɓe jogi eko ɓe jogi noon ganduɗa hoore maɗa ko cuuɗi ɗiɗi suudu termes e suudu taaga kamɓe fulɓeɓe suudu taaga jokkodiri koye laamu gaawu suudu termes jokkodiri koye laamu malinaaɓe heefereeɓe joomen jalanguji en sikki ala ko ɗo ɗo goppinoɗen yewtere meɗen yawtude hande no so tawi jeyɗo ñaawi en jokkat ha joni e ndeɗo yewtere ko noonne toon to haalirde meɗen toon to dental men yiɗɓe lamtoro en calmini toon dendagal bandiraɓe hettotoɓe en toon
en calminiɓe kadi no feewi no feewi, eɗen gandi ɓe ketto en e kala saaha nde jewte ɗe mbaɗata. Ɗum noon en calmini tan dendagal bandiraɓe taweteɗe toon e rewɓe e worɓe fo calminama, ɓe mbiyama kadi kirki malaki e nde ɗo yewtere ha toon to ganduɗa hoore maɗa YouTube. Eɗen gandi kadi bandiraɓe hewɓe ne cengo hen gam heɗade jewte meɗen, wadde en mbiɓe kirki malaki jokken. Mbiɗen kamɓe ganduɗa hoore maɗa ɗiɗon cuuɗi ɓe gonduno koye suudu termes en, ɓe kadi gonduno koye malinaɓe hefereɓe joomen jalanguji en, kamɓe teŋelle en ɓe noon ɓe jani, kamɓe teŋelle en ɓe jani e laamu gawu. Tawi laamiɗon e oɗon saaha Mouhamadou Touré on ardino konungu. Tawi laami ɗum ko biyeteɗo Mouhamadou Touré ardino konu o noon, ko miñi ko kanko Mouhamadou Touré o ene wiye Amar Kandiago oɗon ganduɗa miñiraɗo wiyete. Eyi, nde teŋella en e laamu gawo nangudiri, ɓe mbari teŋella ina hawre hedde hitande 1512 sen kaali français mbiyen 1512 e nokku biyeteɗo tondibi walla dindeer. Kono teŋella sari noon saaki, ɓe dogi won hen payi bajar gansanga koli wonno ko jaara. Nde koli tini ko waɗi ko tan arti bajar tawtoyde toon yummum e miñiraɓe muɗum. Nden laamorgo maɗi wonno ko hakkunde ñaani e kangabo walla mbiyen wasulu, ko toon ganduɗa laamorgo maɗi wonno. Teŋella woppi ko labbo teŋella, nima teŋella, galo teŋella, kumbani teŋella, banel teŋella. Nde koli arti bajar yiɗi wonde arɗo, miñi ko labbo sali wi o ardotako sabu wona ɓi teŋella. Ɓe duki hen ha haalaka mawni, haalaka yetti nene mabɓe. Nene makko wi ko haali ko, ko labbo haali ko ko gonga, ko noon tigi wori, ko kanko woni afu bammakko. Eyi, kanko woni afu bammakko. Mbiɗen teŋella nde yeehi nde, nde teŋella honno ene yaade debbo lamɗo o noon ne saawi oɗo henna koli teŋella oɗo saaha. Eyi, ndeɓe namdi noon, o namdi ganduɗa hoore maɗa yummiraɗo wi ko noon tigi woori, sabu ko noon tigi ɗum woori, o wona afo bammakko. Eyi, labbo sali nde noon yummiraɗo o kañum felliti noon haalandemo. Eyi, o wi ko kanko woni afo makko, o wi ko labbo o kañum woni afo teŋella. Eyi, ko on woni afo teŋella. Nene makko itti feggere ine wanno ɗum e jungo mum, o wimo nde feggere ko bamma wino, so tawi a jibinama a woni sagata, yomi totte ndeɗo feggere. Koli laawi tafi kono muɗum e oɗon saaha. Koli laawi tafi kono mum e hitande 1515 woni 1515, duuɓi tati caggal mum nde teŋella wara. Koli yani e laamu gawo, o fembi gawo tan ha laaɓi, kanko koli teŋella ha laaɓi. O yani e laamu jawɓe e gardugol arɗo yero diidi ɗo wiyete giimi sara magdal mazar fay segar. Eyi, koli ummiti toon ari hakkunde Guine Conakry e Guine Bissau, wendu mawndu ina ɗon ɓe tuddini ɗon, ɓe keɓi ɗon aɓe mbaɗa ruggoji maɓɓe koɓe koni fof, ɓe gadda ɗon ɓe gona e ñamde ɗum. Yimɓe ɓe noon ina namno holto ruggiyankoɓe ɓe ummi, ɓe mbiya ɓe ummi ko wendu denidu
toon ɓe gummi weendu deni ndu ko toon ɓe gummi. Won sikkuɓe ko ɗum ɗon addi innde nde ngannduɗaa wiyeteeɓe deeniyankooɓe, ene sikka ko ɗum ɗon addi innde deeniyankooɓe nde. Ɓe ummii deni deeni, ɓe ngari ñaani, ɓe ndewi jolof, ɓe tellorii ɗoon faade Fuutatooro. Kono won wiiɓe wonaa noon, won saliiɓe ɗum ɗoon. Won saliiɓe ɗum ɗoon, won wiiɓe wonaa ɗum noon, sabu laamuuji goɗɗi gonɗi e diiwaan oo ko tati. Laamuuji gonnooɗi e diiwaan ɗii ko laamuuji tati, ko suudu Taaga, suudu Termes e suudu Lamtooro. Lamtooro ko Aali Eli Bana ittaako gannde Gallaat. Aali Eli Bana ummii koye suudu Bakkam Baccam Boɗewal Maakam. O immii kanko koye suudu Baccam Boɗewal Maakam. Baccam Boɗewal jibini Butooru Baccam Boɗewal. Butooru Baccam Boɗewal jibini Barka Butooru, Birom Butooru, Yeli Butooru Baccam. Birom Butooru jibini Bana Birom Butooru. Baaba Birom, Bana Birom jibini Eli Bana, Musa Bana Birom. Ndeen Fuuta ina waɗi farbaaji tiimi tiimi ɗum en ko Namandiru. Eeyi, ko Namandiru tiimi ɗiɗon farbaaji ɗin ngoni noon: Farba Juwol, Farba Waalalde, Farba Erem, Farba Njum. Ɗi farbaaji kala jowitii koye Aañam Goɗo, ko oon woni konkonii Farem ɗo Aañam Goɗo ɗo. Woni ɗon ko miñiraaɓe miñiraaɗo e mawniraaɗo, hono Jaaji Jibeeri e Tumaani Jibeeri, ko ɓeeɗo ngonno Aañam Goɗo. Jaaji Jibeeri e Tumaani Jibeeri ko ɓeeɗo ngonno to wiyetee Aañam Goɗo. Nde Koli Fooli arɗo Yaro diidi, o rewni heen laamɗo jolof fuli faka Mbenge. O rottinii farbaaji ɗi, o wari Jaaje Jibeeri e Tumaani Jibeeri, o tafi gede, o faati gede e oɗon sahaa. Nde wari ɓeeɗon ɗiɗo miñiraaɗo e mawniraaɗo, kanko Koli o faati gede. Nde o ari gede ine sukki, ɓe kaɓi ko juuti, o ronkadi gede, o ronki naatde gede tan ko haa yoori. O moltii e ɓii Aali Eli Bana ine wiyee Faayol, tawi Jarri Baama e makko noon kanko Koli. Faayol wiimo, mbeɗa walluma kono ko sarɗi, so tawii a foolii a warataa Baabam, aɗa resami. So en dañjii ɓiɗɗo gorko ko kañum laamotoo. Koli jaɓi ɗum. Faayol ko kañum warata Baamum. Faayol ko kañum warata Baamum. Baaba oo ina jogii ñawndorgal woni koye jubbol hoore mum. Faayol sañci Baaba mum itti talkunundu. O wii Koli, jooni so on kaɓii maa foolmo. Morɗum ɗo neɗɗo ngannduɗaa hoore maa ɗo jamforoo Baaba mum sabaabude gorko, walla ɗo neɗɗo jamforoo Baaba mum sabaabude debbo. Alaa heen fof barkin. Jamfa moƴƴaani tan. Ɓe potti e Koli, ɓe potti noon e Koli. Koli fooliiɓe kono jooɗaaki ɗoon, jooɗo yii koto wiyetee Aañam Goɗo. Nde tawnoo ko ngu wuro ɓooyngo e nder guri Fuuta, ngu sosaa ko hitaande 1674 woni 674, ko adi jibineede Annabi Iisa. Ko ndeen wuro Aañam Goɗo ngo sosa. Ine hawri e laamɗo nayaɓo, laamu Firaa'uuna en, Tahara. Eeyi, laamu Firaa'uuna en woni Tahara. On neliino butooru ari Aañam Goɗo darni ɗoon laamu Namandiru. O ari o darni ɗoon laamu Namandiru. Aali Eli Bana Birom foolaama, ummii ɗoon fay siin haa naatoyi Bawol. Nde tawnoo neene makko kanko ko Séeréer.
nene makko ummi ko e decce ko on decce jibini nene makko nde o fola kaw makko en non noddimo bimo yo arton belawma laamu nde o ari nyoro mamudu nderi o tawi ton lamdo ina laami o habe mum o foli dum o jodi don dumun na juddo ko den hare non addani awlube ina jima ina mbiya annabu annabu yeli bana mali kundo banna waliye sidi dena adani kado hal joni non so tawi en teskima e der jimdi awlube jimol yahra kena waylo ena naywa ena fewnite ena hesdisine ha nartani andere holto immino ndoken hen yeru sen bi deliya holko woni deliya deliya ko diliya wonno diliya dillaniya ay hande wonti deliya ha watta ay demni god watta ay wolof watta ay français watta ay demde kala ha majjini immino ko ton to ganduda ndurmaaji dembe funeb ko ton tigi wonno deliya wala biyen diliya dillaniya so dillitan ya sa dillani kati ya diliya dillaniya wonti deliya kon wona ton paade yeah joni non e senteskima nana awlube beene be ana buyeli banna mali gundo jalawali kono ala wona non eli bana mali kundo banna wali ye sidi dena ay do nati hen sebere seeda nati hen pular seeda e gere bayde hor non kon non ko do tigi woni do jibul ngul immuri sidi ko lamdo mo habi o Musa bana heddima gede ina jokki hare duubi joy nde kono hare duubi joy nde kono woronti fold o dai o tawtoyi ben ton be jetti lappol be njana e nokku be njana nokku ene wiye kawon kilometruji joy hakkunde mum e kawlak ali eli bana heddi don ko don kati o ubba hitande ujunere e temedde joy e chapantare nay woni 1534 ko don o ubba kanko ali eli bana ko den ali eli bana fola koli jodi a nyam goto nde koli ari ardi e gande kamara o ardi don kanko koli o on ko mandinki ko kambe pilata leppi deni yankobe di ey nde koli ari tawi diwan o biyeteedo Samba Dabbel Bannor ko jaawo ko kambe gonduno hade luure fenje hakkunde mabbe kambe yaalalbe be ko e jaaji sadiki be ummi caggal nde be ummi Libi walla Algérie e cewle biyeteede Guir walla Sawrat tellade be ha singiti faade walata be mbidum jeri Fouta ko be taniraabe Fout walla Fout biyeteede Oya ndafa don nde be ngoni e Tamasket ko bonni ha fasalla nere do ina tawe taner do nere do ina tawe tanirabe ilo yeladi jaaje sadigi sangre o hebi do gandal o hebi do gandal e gando goto cuballo ene wonno e wimballo dow tisit e dow haire gandal kume ko amre heewi yaltude koye kitale kewde ndiyam woni hitale amo eden gandu ko ilam kewdam mbarkindam gati woni ilam amo hawrude hen webani amre nde jokkondiri koye sanam fulbe sanam wonon wiyete ko amo e nder sanamuji misra temedde tati sanam di buri hen mawnude ko jeego din goni Isis, Osiris, Anubis, Amon,
re e apis ngari ido jodi ko ko bonni ko don o mayi don tati o ubba kanko ngannanda hore maada ido ko do no mayi ko kanko fiyante bogon gol ganduda bietengol fantan nokku do wonno do be biyata dum ko termisi ummini be ton tawi ko lamdo koro boroyen ene wiye joko sai tampinino be hadi be hay halde demgal mabbe pulargal ko don o wiyete o don wiyete hinna yugudu ko on wiyete hinna yugudu o jibini dum ko mani bi yolong ko bi jaji sadiki wotere jettode mabbe ko kiide ko woni be dentoyi njal be pay hirna ngereo wodbe pay ci zigza hore wendu mel ha hayre bur wonde ina wiye hayre ardo bantu non hayre de wiete ko kanje didi takundiri de ngoni ko les makdal maza wala hazar do burdo ina wanno lamdo serer do burdo ina wanno lamdo serer ina wiye maysa bur de lamu makko don ina wiye maysa bur lamu makko fusi fulbe imminobe rewo ngari keptinoku o yayi ben ngari keptinoku o ngoni don seeda les hayre ardo bantudo wuro ine don ine wiye marda en calmini Ali Mbaye hay sinno woni ko mbayo kono kam en calmini mo haton to leydi Gabo noku o woni ko bangi funnange worgo mel fodde temedde didi kilometre eleg be koddi ko ya safalbe tuwa biren e kuntanabe burnabe be debe ummi don be payi ko bur jeri rewo daril bark wuro eliman abuen mardanabe be de ummi don payi ko edi be payi nanda horema e marda e payi kambe ko edi e marda e debe ngimmi don kambe be payi ko edi e marda funnange njum wodbe be njahi ha gamaje ko be baabaabe yaalalbe wonnobe hayre ardo bantu be payi kati bantu hirnaange gede caggalde be kambe wonnobe e diwan tellitibe walo lefol maysengol adi fiilede ko ganda ko don do toro lefol maysengol adi fiilede ko don do toro ben ko taniraabe Musa ili bana caggal dum ngol fay walalde fay wocci benne ko taniraabe Musa ili bana tanum sunjata keita filanoma lefol ngol ko adi dum e hitande ujunere e temedde tati e nogas e joy woni 1327-25 nde ari e yaade hajju be dentido walata do e be badanna mo hirde jamma bayniigu awlubi pentanimo don jimol alale maysa musa so tawi farbaaji di kedimo do ko en Ousmane Mbaye en calminimo mabbe pam do hen ko heewi hen e ko yimete ko suudu ardo bobu feri ko bantu ko do bantu do be feri be payi nganda to wiete guddube nduyebe en calmini nduyeji dembe dali arso ko foli kite malede kay buri windinade en calmini guddude kubal en calmini ton mini men gido men Habibou Ba kodde kursudo asalminama an kala wondibe ma ya wona jam guddude nduyebe ko nokku jawbe nduyebe ko kambe ngodi suudu jeego buru heddibe hore fonde be ngoni bumuynabe ardo bubu woni tanum ganda hor mala ardo bubu woni tanum Mamadou Basal
tamara en to magama ha kai haidi galle bokara bayan galle bokara bayan wonnobe guddude be ngari do wiyete seyni maadi ummiti don ngari jogol woni galle alhaji mamoudou bayan woni mamoudou jogolen nduyebe be ko jaawbe to lasli be gonno eh lasli be gonno yaalalbe be be gona kambe yaalalbe suudu ummima e jaawbe ngari taagu talla njodi don kadi den ko bantunaabe to lasli kono be batti ko e mabbe ko nduyebe kadi be batti ko e mabbe ko e nduyebe naabe njaal fusi ko hitaande ujunere e chapande jeddede joyi woni 1075 fay 1076 e hare yiri yara ciagal jibineede annabi isa ari yara sanani non yiri yara ko ari yara sanani yiri yara mbiden ko ari yara betelluti ha haire ngal fay gidi maka gidi firti ko haire maka inde makan sumare dikku ko be jaajaabe to lasli hare yiri yara addum ko Boubacar ibnu Umar filano lefol lami do julbe e der diwan o e saha laamu manna en awda gosen ko e saha muen wonno aye Abdallah wala Ali Abdallah kanani kanyum halfinano janginde ko faati e dine lenyol yaalalbe e diwan ariyara o nokku ko hedde uddiye ha yetti asram juuf ha haire ngal aye rokka don debbo banum debbo baydu joomu ko cangol mawngol wonno don ko don woni njal nokku yaalalbe aye Abdullah kanani ummi ko siri kanko ko sirinaajo ko tono ummino ko tono ummino ko to siri wo ummino o mo ardino kono addunoobe ko wallidde almurabitunen e habde e heferebe to leydi Andalus wala mbiye leydi Espagne to Andalus e der leydi Espagne kono ngu watta e kono almurabitunen kanko o nelda njal janginoyde ton diine l'islam nde kono almurabitunen yani yahi rew Boubacar ibn Umar fodani heptude leppi gondi e diwan o kala o hepti o fodani kanko chaparo heptude dum ey gila e leppi safalbe ha e leppi fulbe aye wimo wana dum adduno en be ndugdi hen be kabi hen den aye yehi heddi kifa Boubacar ibn Umar abbi mo ton be kabi o wari aye Abdullah sara wuro wietego geru nokku ene wiye kara alfil ko don aye ubba njangungu ari nyandanda horema njangu ari yara baydi joomu tafi kun kanyumne faloyi Boubacar yey o faloyi Boubacar ibn Umar konuji di nangondiri kanko baydi joomu e kono odo hen wetno Boubacar ibn Umar kono mudum e kono baydi joomu nangondiri yey kono baydi joomu ngun non foli Boubacar ibn Umar barmi yimbe makko ndondimo non yidde nawtudemo shedde attar gurel ina wiye azug Boubacar ibn Umar jokkiti e lawol do wiyete giddiye be ubbimo don e odon saha do wiyete
Mesken Ben Umar Boubacar Ibn Umar ko lemtuna ko minum Yaya Ibn Umar baranodo hitande ujunere e chapande joyi e jeegom to nganda to Tekfilila hita sappo jeetati kilometre hakkunde mudum e Attar ngodon wuro woni de baydi joomu non foli hetna jimul kanko baydi joomu ndew foli kanko baydi joomu ndew foli beedo henno o hetana ngol do jimul biete ngol so yiri yar so gerebel baydi joomu jami juma kinnu mami ngartumi juma kinnu mami so yiri yara ay do ene tindinen ni hay tindi meden jawtude so yiri yar jami juma kinnu mami ngartumi juma kinnu mami ha yanto ye goddum jokka en ha juuti non jimol gol ko do immi so yiri yara won wiibe non so ko pucci yiri yara ko wolde de wiyete non gelebel baydi joomu jami juma kinnu mami ngartumi juma kinnu mami gelbel purel baydi joomu so yiri yar ko den hunde tanirabe bodewal makama ndayi pay worgo calti rewde e dine o be biya be calima be batti wiyede salibe woni yettatebe sal he don de ma jewre don ko ma jewre ndiwen don sed ko wona dum ko bandirabe teddube ne garden ha do wolde so yiri yar ko don tigi woni do kanuden de do yewtere ha nyande wonde tawi je do nyaawi mayen jokku tawi gati na tirten koy damal cierno men cierno Suleymane Racine Ball yurmede geno yo woni makko bandirabe teddube hediyan ko be haajir da nyam bon fulago nyam yeriya on jaarama e kettugol en jetti Aissata Diallo debbo ngendi kam Aminat Siré Bassum jogannobe en karallagal gati beldidi nana hendi ko gorko mo lido jirban buudi dumgo wuro Alfaato sukabe jibina kalfa woni Baba Samba Bambaado Ba en bi mo kati yo douso boy ko wonday cellal ga gabbange ko gidi modon lamtor sal Abdul Toksel gorko mo dul maaji dembe funebe bandirabe teddube en dokondiri yaadi ha nyande wonde so tawi jeedo o nyaawi eden cellira ma en gartu jokkende do deftere haande joofi kala ndiaram halir daanyam.